woni fo an woni anno mata wayani musikam kenen jarani bingelam yani no fe halam kuke halam motonma me benende me padma ben kalma ben darma chagalma be pewja ya karma do yewi toya toni je t'aime à la folie famani anani olgo kebi bingala Ok, d'accord. Min hankali ɓoyɗo mi haalantuki fama déjà wonko min jewti mais ko haalni kam ko fof déjà je le savais. Merci. An nde ramata Allah nawi ɗum nde ko mbimami miñi ko non ɗo ƴettumo saɗi ɗimo mbaɗamo debbo o lomtor mawni ko haydara bonani hen mbiɗa kam non a wawata ɗum waɗde par ce que sa waɗi ɗum no wayno han kadi image ramata arate ma aɗa haala kam de aɗa haala kano ɗum noon ɓuuri ko jiɗɗa wadde ko mais an faama ko nawle ko joom suudu ko pour quelle raison aɗa ƴetta aɗa jaɓa ummu no waɗa déranger ménage ma hakkude ma e faama ɗiɗo appel aji no waɗa pertiɗɓe galle o no haala di n'importe quoi no waɗa di n'importe quoi fawa hen guite ma aɗama ne ndeeƴa est ce que ɗum ko lawol tu es responsable quand même a wona cukalel tu es majeur et vacciné. Juste je donne des conseils mais application ko an jogui an fotata wadde appliqué min ko mbaɗen ɗum ko tewiri par ce que ko an tan woni joom galle min en mbaldani en ñaldani mais noon komi kilifa ma aɗa ittini kam gueɗal mbeɗa ittanma gueɗal hay saka baɗam te an no jiiɗirima men ko noon jiiɗirimi en donc où est le problème hein sois sage en ne kamam aɗa an kam haydara mo wawa suddema gueɗel nenam yalti aduna ha joni ala mo gandumi ala mo jiimi sowona an caggal Allah en nura ɗum kala ko mbeɗa waɗa alay saago mi disnoma kala ko jiɗmi wadde alay saago kadi mi ɓamda e ma kadi conseil aji ma à chaque fois komi cohlo ɗum e gurdamam ɗum ko yeeso ɗum ko caggal kono kawmam ko mbinomami koye ummu ha hande ko ɗum woni ɗo ummu mi wawa wadde haydara hakkudam e makko saabu ƴewde mawni ko
cankiɗo goonga noon nde ummo mawni ko sanki a ari mbiɗami ƴettuma wonko ƴeewmi ha heewi noon mboɗi mi wawa ƴettude ummo No boy. An mi yettade galle kam. Mi haalama. Min idoro félicité mo. Merci. Vraiment an moom ka frère am ka fof aɗa mérite ɗum kadi. A tinni e jangde nde an moom sahaji mi yiɗata ni min jindiri min jalta. An moom ko jangde ma ka neɗɗo sérieux te aɗa mérite ɗum. Aɗa mérite ɗum. Bon ko noon. Mi bettani kam de. An aussi ka neɗɗo moƴƴa. Parce que an tu étais là pour moi aussi. Ah oui non. Oui parce que ñande fois aɗa waajo kam baru janngu baru toppito jangde ma et tout aɗa andi ɗum noon kadi c'est quelque chose quoi. Vraiment min weltima no feewi par ce que an ka sehilam. Yimɓe fof ne nganndi ken sehilaɓe enen jiidete enen jaalata et puis en plus aɗa hokkami hakkille quoi. Ko noon. Mais haalama noon ko ɓuri welde heen aɗa andi heɓde bac c'est une chose mais dañde kadi mention très bien c'est une autre chose. Pas joni non ko compliqué mi haalanma somi yettinima ɗo joni mi heeɓi bac mi haadi ɗon tan mbaɗen waɗat ni kono so yimo noon mi dañi mention très bien mbo sikki ko compliqué ko fof kam mawo moos quoi tu vois et puis wonko wannam promettre ha heewi donc ɗum ɗon kam mbo sikki hannde oɗo joie mo joguimi oɗo résultat mo nganndumi non mbo sikki hannde ko compliqué ko fof hannde kam mbo sikki mawo jab kam vraiment hannde waɗi affaire quoi. Wallahi o jaɓa sehilom. Mais satisfaire. A liggima ɗum tamit. C'est grâce à toi aussi. Ko parent ma ɗum tagi nawa taw sahaji waɗma choc walla pression mais an omo andi an ka guerrier boy. Fam vieux ji kam nimbay pour mbaɗa satisfaire ko problème ñande fof ko baru jangde nde et puis so yimɓe mbaɗa haaltoyta ko noon an ala ko kalɗa so wona jangde joni kam hannde wone là wallahi mi heeɓi résultat avec mention très bien ɗum mbimami ni mbaɗa sikki hannde kam hayso ko seeɗa mawo moos wallahi moos mais kulmi hen seeɗa tan ko wonko wannam promettre won voyage ponni wadde Maroc donc o wino ko somi addi un bon résultat mo wannam ɗum donc un bon résultat ko ɓurata bac et mention très bien mais quand mi ha joni ɓerdam nden dari quoi par ce que kanko non ɗum noon o waɗat ɗum aɗa hooli noon wallahi o waɗat ɗum ok yino ha ummo hanti o woni hanti responsable e nder galle o wonko kadi mi wawa waddemo sowabude rewɓe kadi so wona hay hunde ɓe ƴeew endam noon kawmam mi yiɗa bonnude enɗam ɗam erreur goto noon mbaɗmi woni ko kalannomami ko duuɓi jawtuɗi ɗi woni ko cekkodirmi ko hakkuno e makko mbeɗa sikki noon ko ɗum o jogui kankone comme arme omo waɗiri ɗum guerre hakkude makko e rewɓam ɗum addani kam oɗo situation hannde mo guurum ɗo e oɗo galle sa e kadi noddumami hannde garɗa kawmam ko yidde ya wallami feere ko yidde ya hollam laawol soko Allah actuellement ɗo kaldatema ɗo mbeɗe jaaki trop kadi erreur gonɗo hakkude amen o nan ɗon voilà Adam a yaɓɓi kam e ɗemɗo sa wi kam ko erreur min mi jaɓata erreur mi jaɓan ko an teyi ɗum par ce que déjà mi haninoma an comment se fait il ko mbiɗa oɗo a wawata ɗum resde aɗa yiya jiyata ko ni ko duttoɗa gonda e mum duttoɗa mbiyaka ɗum ko erreur non ɗum wawa wonde erreur an tawi ko mbaɗɗa ko adama kalɗen gonga hunko so haalani gonga haala fenande anani adana fusa galle ma et puis c'est pas normal mino ko kalantuma juste je te donne des conseils mais ka mawɗo hoore ma te mawɗo ɓuuri andude belɗe jimɗi mum et c'est clair faami kono kawmam jirano ko mara omo haalanma d'accord min wonta ɗo han kadi mbeɗa wadde ma des détails joni an ko jiɗmi par ce que j'ai pris beaucoup de temps ici ar waɗam dépose
mbawmi julde taski ni mbawmi kono cuwaɗo e beelel aljanna fedde amen fof min e yumma ɓuuri hen wonde sehilaɓe kamin nayode kono kamin kaldata ko kamin baddata ko min baddani ɗum heddiɓe yumma woni debbo moƴƴo juulɗo dewowo Allah jokkowo enɗam yiɗi bandumen ko Allah tan e nelaɗo muɗum kadi o yakori yumma jogaki ɓernde bonde yahata ko boni haalata ko boni nde yumma yalti aduna gandumi mi teeli mi serte giɗam serte bandam certumi jewtitiɗam certumi kaltitiɗomi gila nden kongolam meman leydi koko jiiɗami hande ko gilam harte haabi nde min goni sukaɓe dañi ɗum hattane wiyatnomo ko cukalel hoore ndawuji anda bonande mbiɗa andi anan nenam ko on neɗɗo goto ngol ɗon par ce que le fait que mi arɗo mi yima rek ɓernam yahata mum ko ɗum tagi ñande foof mbiɗa arɗo pour ƴewde leydi mani seeɗe ndi leydi jaaɓi guerte koni ko ndi leydi jaaɓi guerte ndi leydi mani seeɗe ɗi sette ndi leydi wonko mofti est ce que ñañon mbatten est ce que jooɗoytoɓe sernaɓe goggo no waɗa ɓe mbiyani ɓe mbaɗani aɗa moftani neɗɗo moƴƴere deke moftanma ko bonande goggo ko kalta ɓirana neɗɗo kosam ɓiranma ƴiƴam yumma wawa ko wawna habi nawani hoore muɗum ko hono wa e pirta yangue mo ka min fijarno min jala ndeysan wiye ndeysan min gaddiɗo bobo mo suusanangue kalif monalla jol fini yongo e notomi bamma en gaddi kalisa heewi dokku min namdi ñaami gowri koram joni notomi isan notomi an woni ɗo ɓinguelam isan ko ɓinguel ma woɗi siftora ñande indema isan ñiheejo kosam ɗe mbaɗa bamma addi jawdi addi ngaari wiyan woni afo koram a tinino ñande hen sukundu ma wujja sukundu ma sukundu tiggu ƴeer honko wujji sukundu tiggu mi tinina kay wudere ma señade ƴetta haɓe wi feere bone mi dañi bone mimi a dañani bone jaam tan dañata koram gertegal waɗa e balɗe tan ummi wi mboɗomi joni notomi anan mbatten gertegal yara gertegal waɗe e balɗe tan hiɓɓe tan hiɓɓude o wiya tan mboɗomi joni heɗomi goggo heɗomi joni min ara mi yaha nani ñande foof mami ɗo ardude wuddi sukun tiggu ɓe jaadi hen wuda señade wallahi waɗoɓe bonande nana mbaɗa bonande tan ne mbiye tan ma jiitu mane jiitata waɗowo ko boni a meeɗa yiɗi wiya hoore muusi a meeɗa wiide wiya mi rafama goram ɓinguel habi goram ndeysan neɗɗo waɗi ko boni ha dawa maaya taw yiitata
ay nanata wi hoore muusi a nanata wi yomi fawngi a nanata ko boni yana e muɗum waɗowo ko boni nan waɗa ko boni tan no fijja no reeɗa no waɗa beelama muɗum wiye ko woni e lahal ma juuɗe yiitumane juuɗe jiitata gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureau ji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hanirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddir kon makko nan ɗon. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Dogal ala retraite chéri. Nane. Bar. Mamadou de. Mamadou. Ça va bien? Ça va? Ça va. Day jam. Badon tampa. Bien. Ar joɗɗo. Joɗɗo. To mbiɗami joni fof mi jooɗat hannde to ennemi am o woni non non ko gonga haalanma ɗum ko famdude hakkille no tawirɗa ɗo place jafore mi wona ɗum kalmi s'il vous plaît C'est un s'il vous plaît célébrité. je m'excuse y a pas de ennemi am o woni excuse ɗum ko hakkille mbimami a tawi ɗo no wayi fadde ni Ton père est jaloux, baba hein? yako ok y a pas de souci Il est jaloux. wona weltimi to ennemi am o woni hol ennemi gonɗo ennemi ma yaɗa majji ennemi am ɗo e galle ennemi goto joguimi holyo goto mo haalata an ɓuuri andumo kalami haabi to woni haabi Joni a inna ɗiyol. A natti haabi Binta ah ko hen jeeɗa très bien Wonko woni merci beaucoup ara ko hen jeeɗa Ça va bien. Mawɗum. bisimilla ma Binta ko hen jeeɗa jooɗo yo guel ari mi haalta sona guel tawe wonko waɗi ko mbadda holko noddirta yimɓe ɓe to haaɓi woni to haaɓi woni wona a jooɗimi noppi maɗi waɗɗi ni nana baba ne alhamdulillah rabbil alamin mi heeɓi résultat mention très bien ouais Seydi Sa. O dañaani sax oto baalam sayi Mi weltima. sayi taw ko fuuri Si yuma moƴƴi, baaba moƴƴi, ɓingel bonata. o nen hoto Te woynam an ka ɓi moƴƴo. Baay ma ko moƴƴo, mamma ko moƴƴo, mamati mamati ma ko moƴƴo ɓe. merci beaucoup bab no wayi ala yappade no wayi de yappade no wayi o woni koye dumin ndema tan an janngu tan min koye ma gondumi janngu tan
baba in way taw wona gonga ni c'est vrai ene wawi wonde wona si sar way jana hoy non tagi wir ko ennemi am non ya pas ene wawi wonde taw wona wala gonga ene din gara jaade école ma si ça vérifier jango bam atudo document on jiya si fatma yaade innam nodande Oumar Sow rewi ko rewatno ɗon matricule amen fof so waɗi ɗum nde hawra o ha so waɗi ɗum nde bettata kam ɓiɗɗo yero harta ni o way der arga an ma dañ an sa dañi ko jogorani France jahata direct o jangata ni Afrique o ko France fayi direct so paɗɗa koye makko résultat et puis an ko ɗum ko haala tan haydara leerani ɗo taw haydara leerani haydara leerani taw janggo en jaara père o heeɓi de c'est sûr ala o kam so wi kam o heeɓi tan o heeɓi oto rassuran mo de taw ko o heɓani de ala o heeɓi omo jangga c'est sûr omo jangga normal jangga no feewi acce bok noon mbiɗa de seydi saw mi waalata woode en mi wi noon nami heɓ depuis joni nani mi heeɓi so wadde ki gaga cakan mi heeɓi soit wadde sir non a wadde sir ko haɓi haali ko ko ɗum jaɗum soit wadde sir gello hay somi addi ɗo directeur école o hollimo document ɗi wiyata ko wona gonga par ce que aɗa way toñet tan himo andi ngel o funtatama tan nden an ɓuuranude ngel himo andi an ka janngowo ko baye ma ƴettuɗa baye ma ko joom fulla ko joom fayda o wawa heɓtude o wawa heɓtude machallah min ɓurimo welno min ɓurnomo welde hakkille laabi temedere moi j'ai jamais sorti au tableau d'honneur j'étais toujours inscrit et tableau d'honneur min mboɗomi ara de mboɗomi ara de primaire ma fof ƴettuɗa ko 10 men 12 men 13 jewɗi omo toñami ɗo bien sûr regarde moi l'essentiel est que a heeɓi mention très bien kanko wona ɗum huuli on ko wanno promettre less ko ɗum o jiiɗi ɗiminde ɗo kono noon yo leer leerat kadi leeri leeri haali nayi ko heddi ko noon ma en jeew wona ma en jeew kay ma en jeew ala en jeew wona wiino hoto buɓɓotoɓe wonni bubbade caggal digiral kay jarani kono ma en jeew kadi ma en jeew mo jaa école ha par ma yimɓe jaa école ha an waɗa hoore ma omo jaha ni an jewten ni après goppama ɗo omo waɗa sabourage d' accord min nenamami célèbre ala gone ɗon taw paɗɗa koye résultat guel ɗo dow jeɗanata e meɗen taw koye guel ɗo paɗɗa oto faano o anduɗumo forde maman mi weltike baro a weltima de eyyi moƴƴi mi towi dow e nder famille o fof yandi nene ko ɓiɗɗo heeɓi wo ko nene si debbo joom mbama heeɓi ɓiɓɓe ɓe wakkilike si ɓe waɗi réussir tan komin waɗi réussir te baba ma ko tampuɗo e moom kono mi weltike buy ɗum ɗo noon ko tekkere nde dongal ngal na arde sabu no ala komi muññaki galle baba ma jonta ɗo joɗɗa ɗi tan mbaɗɗa weltima won kam ki ɓuuɓi rewmu hami wawa haalde ko wona e ɓerdam ko debbo joɗɗo jontaɗo baɗono ma belɗo ƴiƴam joɗɗo mooso mo ganduɗa kala to woni ko lumiére tan jeeyata kala to jooɗi mbiyata ko aljanna woni ɗon ayi hande dañɗen une semaine ayi joni o gartumi tellement que mi heeñi ngam yidde yiidema way kono yam tan mataw ko une seconde tan mbaɗɗa e galle o vraiment weltima fami aɗa balloma jewte vraiment weltima boy weltima no feewi kadi kala ko daranomi e debbo mbeɗa wawi wiide kadi mi yiɗumi ma guila premier jour guitam e ɓerdam duƴƴi e ma kala ko jiilotonomi e debbo tan mi dañi gonga noon mi dañino debbo
Allah yeddi dañcumi debbo woodi no wayi fof kadi situation o tawimo ɗo beɗa a wiide kadi on saha ko an wonno ɗo aɗa waɗami consolé aɗa waɗami renforcé ha Allah hoddiri hannde gonɗa joom suudam kadi mi nimsitani hay saha goto ko cuɓimami ko gaddumami ko ɗo e galla jarama chéri haala ma yooɗi feewi waɗi fayde an sa wi déjà c'est vrai ça fait une semaine ko mbaɗɗen mariage kono min e yam no wayno en cuwataw ni par ce que no gurdaɗen aɗan ni ko ɗum continten eɗen gurda ha joni c'est vrai hakkude men no wano welde ni complicité gonɗo hen o ha joni iwana ko ɗum tan woni ɗo donc a jarama no feewi mais gueɗel ngel ɓurda ham welde e ma gorko mbaɗo hono ma weeɓama mi joni joni a darima ɗo aɗa waɗa mi complimenté aɗa wiya mbiɗa yooɗi aɗa wiya mi weltima aɗa haala konguɗi ɗi ganduɗa no weele ɓernde par ce que c'est rare hande jiiya worɓe ɓe haɓe mbaɗa complimenté rewɓe mabɓe woni mabɓe a yiyata hay soɓe dañi debbo mbaɗo no endo jamais jiiyaɓe haɓe mbiyamo a yooɗi donc ko nder ɗo ho a wi ham mbiɗa yooɗi a haali haala ñantugalam a haali haala jondamam a yehi kalla ha parfum mo guuranmi merci a jarama hay sinno ko funti ne moƴƴi ne ɓurno ɓerdam ne weeli ɗum noon a jarama no feewi mbiɗa andinma aussi an hoorema o dañi debbo mami yiiɗe hata fo yidde wawi hadde mami wonane e dewgal he ha cikka gonɗa koye hoydude tawa hoyɗani kala ka wurani aɗan an andi beelama an andi kala ko wawi wonde hakkude ma ko beelama tan wonata ɗon so Allah jaaɓi inchallah vraiment mi weltima ɓerdam nde ɓuuɓi rewum machallah mbeɗen wayno ko hande puɗɗima yidde mbeɗen wayno ko hande puɗɗima nadde e dewgal vraiment ɓerdam ɓuuɓi e ma kono noon mbeɗa yiɗi kadi halfindema mbeɗa yiɗi kadi resnudema mbeɗa yiɗi kadi jaggana kam ko ɓuuri e yam woni bébé Aissata